يا أيها الذين آمنوا إيه مودن غون الله لا تتخذوا اليهود ورنجوغير يهودي ينكوب والنصارى ورنجوغير النصارى إن أولياء أكو سهلاب ودن بلوندير إمومن سبو بعضهم يوغا مابbe kambe beedo heferebe أولياء أكو والدي ببعض يوغا سبو مابbe rendude kefeeru سبو مابbe yeddude rendude yidde ay farayse en Amerique ndendi yidde de wonno kala ko be jidi dum be jidi dum tagi be kawrata e be jida dum be ha darga daro yoga mabbe koy sehilabe yoga wa man yatamon mo wondi minkum wa man yatawallahum kalama wande mabbe minkum e mon onon julbe be kala gondude heferebe fa innahu minhum koy mabbe jeya ganda dum kala de juldo kam wonde kefero koy kefero jeya so kefero ko wadata ko welima yodima hawranima tan ganda anna woni kefero aha onon pertidaji julbe di kala mon depudo ha wela ko be badata ko weli dum yo andu koy mabbe jeya wana juldo ko nafi wa man yatawallahum minkum kala e mon mo wande mabbe fa innahu minhum koy mabbe jeya inna allaha alla non la yahdi alqawma adh-dhalimin alla non fewnata yimbe be ganda ko toñobe alla jabata dum fami woni sababu o aya o jippade يا أيها الذين آمنوا لا تتخذوا اليهود والنصارى أولياء هل كوني أودا آية سباب مجيبات كوركو غورن عبادة بن الصامت رضي الله عنه عبد الله بن أبي بن سلول رأس المنافقين بيدو اختصما بلور دينو كانكو أودا نافقي أودا جولدو فقال عبادة وي عبد الله ابن أبي وي إن لي أولياء من اليهود كثيرا ونجيدامي دوم بدو جوغي سهيلابه يهوديان كوبه ها هيوي عددهم شديدة لمور من إن هيوي نسات anani kasirun adaduhum ene heebi limore mumen sadidun sawkatuhum ta bange ciusal mabbe kadi ne satti ebe tiidi kono non wa inni abra'u ila allahi wa rasulihi min wilayati alyahudi joni kam min bodo hisno ummorade e yahudiyankobe fewde Allah enelaado mum mi woppi kala yahudiyanke mi jetti Allah mi jetti nelaado Allah ولا مولى لي إلا لله ولا إلا الله ورسوله مي علام مبدا واندا مي علام مبدا والينو سوانا الله انلا دوم عبد الله ابن أبي بن سلول مودو نافيغي بو وي inni de la abra'u min wilayati alyahud min de mi hisnata ko ga wondude mabbe fa inni akhafu dawa'ira bodo huli jiilo toodi hande ko julbe be pooli ene waawi jango julbe poole laamu hortanabe dum non so tawi mi woppibe so laamu hortani be feeram bon Abdullah ibn Ubay wini wala budda anani de min de wala budda minhum fa qala rasulullah sallallahu ya abal hubab ما نفست به من ولاية اليهود على عبادة بن الصامت هو لك دونه kala ko dañƴa e gondigu yahudiyankoɓe ƴettu naw an tan jeyi kanko komo ala hen fa qala idan akbaru o wi wadde mi jaɓi min koye mabɓe paami fayi toon Abdullah ibn Ubay wi noon Allah wi fatara allazina jiya ɓen fi qulubihim be ganduɗa ene nder ɓerɗe mumen maradun lo Abdullah ibn Ubay mawɗon en badda dandu e wondinade ɓe kamɓe yahudiyankoɓe yaquluna gonay haalde ene gantinira holko ɓe mbiyata nahsa minen min kuli an tusibana ko nde heɓata min dawa'iratun walla da'iratun yiilotonde nde min ganda janggo e jaam kokke mbaɗa walla masalan aneni de polgu waɗa eywa kamɓe hefere ɓe jeyta doole min non kata min pay minen ko to min pay قال تعالى الذي فأسى الله يا مجو الله أن يأتي بالفتح ما الله أدو بلل ممئ النبي صلى الله عليه وسلم وفنين الدين مكو أو أمر ولا يمرور من عنده أمراد الله هنش مثلا أنني دي نافقا بغا حالنا نلاد الله
ma Allah waɗ ɗum fa fil hadisi nelaaɗo Allah wi Allah tabaraka wa taala haali hadisul qudsi wi ana inda zanni abdin bi min de kala ɗo maccuɗam jikkimi ko ɗon gonmi fal yazunna bi ma yasha'u kala ko maccuɗam yiɗi jikkude yo jikke am kala ko jikkuɗa ko ɗum wonan maga so tawi ko jam nan ga so bone wonan maga ɗum jikkuɗa ko bone wonan maga kala ko jikkuɗa to Allah wonan ma toon andu ɗum nan toon so jam jam nan toon so bone bone nan toon ta paama ɗum kala jikkay Allah jikke Allah moƴƴere de خبرنا أن رسول الله صلى الله عليه وسلم أمر وهو على المنبر بإخراجهم من المسجد واحدا وياما ودي نيالاما غوتو miro marade mum holdum kuncude naafigeɓe andi naafigeɓe biya ko julbe ebe men ha joni ebe gonde men yebe ko julbe taw gona ben ko naafigeɓe kono en ganda biya tan foko julbe rawna eyo Allah non yidi huncudeɓe yidi weñudeɓe wadi nyalama goto nelaado Allah sallallahu alaihi wasallam dare do minbar Allah wimo kaari ko naafige nelaado wi kaari o ya nam o yaltu juma ka an ka naafige kaari yaltu juma ka naafige kaari yaltu ha gasi ha naafige be fo gasi o jaani sara bonanede hora bonanede Allah wawma o wi fa yusbihu on saha se be mbaɗama noon ɓe mbattinda alama asarru keɓe cuunno fi anfusihim e nder maɓɓe ɓe mbattina nadimina eɓe nimsiti wa yaqulu alladina amanu julɓe ɓe ganduɗa enen gonɗini Allah ɓe mbiya so tawi hankanti nde alhaali o jiiɓi nde kaari ko naafiɓe jalti julɓe ɓe gone wiide aha ulai beele ko ɓeeɗo allazina no ɓen aqsamu wodannoɓe billahi to Allah jahda aymanihim kaatudi gondoji mumen mbiyanno innahum wonde kañumen lamaakum koye mon gonduno ɓeɗo de gondanno mbiya wallahi koye mon min gondi wana ɓimenno ko nashadu إذا جاءك المنافقون قالوا نشهد إنك لرسول الله والله أمين شيدي كان على الله وقال جابي والله يشهد إن المنافقين لكاذبون سنبي كوي نلاد الله كوي كو غوغا فنان الله يدو كون الله ne seedi onon ko naafige aha naafige de ko non wadata ara ene wonda ara ene waya aha taw wana non wori eyyo Allah me habidat a'maluhum dendangal golle mabbe mojje fukkima boni fa asbahu be battindi khasirina kebe pertube aduna so be naati la jiila ka be naata jeygol ya ayyuhalladhina amanu ehe modon gongdinbe Allah man yartadidi kala mo jartodini minkum e mon an dinihi ga dini mum wonti kefero nandede dini mum boni borama dum do ko ikhbarum bima alima Allah ta'ala wuquhu dum suwa wadde Allah ne haalane nelaaɗo ma ɗum waɗoy kono suwa holko Allah haalanta nelaaɗo omo haalane nelaaɗo sa maayi julɓe wiyeɓe ko julɓe ɓe ɓe jartodin woni ikhbarul waqi'i habrude ko wonoyta ko suwa wonde tawa nde nelaaɗo Allah maayi fedde mawde jartodini pelle jeetati jartodini Seydina Aboubacry waɗi ɗumen hen pelle jeeɗiɗi Seydina Aboubacry waɗi haalaɓe e zamanu Seydina Oumar pelle tati jartodini ɓen banu mudlaji en mawɗo mabɓe ko zulhimari on ɗon ko luqqi babihi o wiyete ko joom babba holko addanimo wiyede joom babba kala ko babba ba habrimo ko noon o waɗirta ko babba woni ko bilejo babba ba woni bilewu makko babba gaato linta wooda ko waɗi o waɗa kala ko yamiri o waɗa kala ko babba haɗi o woppa o wiyete ko aswadul ansi noon wiyete ko wage o nodditinoma annabago to leydi makko kala gollonnoɓe nelaɗo wonno ɗon ɓe nelaɗo nelno toon yo liggoyo toon l'islam o yaltin ɗumen o wi kankone ko annabi fakataba nden on saha nde woni toon nde kanko oɗo zulhimari o windi nelaɗo o windi leetere nela sallallahu alaihi wasallam windi leetere fewde Mu'adh bun Jabal wa sadatil yaman e hohoɓe yaman a nelaɗo windi leetere fewde ɓen yo badda makko
fa ahlakahu llahu taala ala yadi fayruzi deylami Allah halkimo koye juumi on woni sababu maydemo fa bayyatahu on walanimo jamma wa qatalahu warimo fa akhbara rasulullah sallam bi qatlihi laylatan qatlihi jamma mo wara o nelaɗo Allah haalani sahabaɓe wi sahabaɓe zulhimari warama mayi fa sarra al muslimuna julɓe belti e on jamma weeti nelaɗo Allah mayi kañum on jamma mo mayi o subaka mum nelaɗo Allah mayi famide subaka mum tan nelaɗo mayi nelaɗo haalani ɓe wi fayruzu deylami wari zulhimari jamma ɗiya weeti kanko no mayi tottu Jeynaba Gali waare nde o mofta holi an aɗa andi gal ceerno Abdou Majid an nawto an naw waare ma nde debbo o e jontaɗo wimo yo moftu an argay an tottu o e debbo defowo o wimo yo moftu an aɗa andi gal ceerno Abdou Majid anda joƴƴinɗo waare nde ɓuuri nawanam ngara gartira kaɓɓol makko tawi ko tawi a faami ɗon de ɗum woni wo ɓuɓida rasulullahi sallam min algadi nela sallah sallam subaka muɗum maayi a faami nelaɗo haalniɓe wi ene andi wonde o maayi haala ka aroye maɓɓe noon ɓe tinoy nela haalniɓe kono habaru laaɓɗo o aroye maɓɓe ko caggal ɗum kono nela kam wiɓe o maayi ɓe gandi kam gil nden wa banu hanifata wa hum qawmu musailamatul kazzabi tottu gambi anani hollu gambi yimɓe musailamatul kazzabi ɓe mbiyete banu hanifata en tanabba musailamatul kazzabi kañum ne nodditinoma annabago wi ko annabi wa kataba ila rasulillahi o windi leetere fewde nelaɗo Allah o wi leetere o min musailamatu rasulillah leetere ummi ko musailamata mo ganduɗa ko nelaɗo Allah ila muhammadu rasulillah feede muhammadu nelaɗo Allah amma ba'du so ɗum ɓenni fa innal arda nisfuha li wa nisfuha laka paama aduna o ko pecce ɗiɗi hen feccere min nela hen feccere ko an nela hen nelaɗo janggi leetere o fa kataba ilayhi winditi fewde makko nenaɗo wi min muhammadu rasulillahi sallallahu alaihi wasallam leetere ummi ko muhammadu nelaɗo Allah ila musailamatul kazzabi fewde pepintogel penale ngel Allah bonni amma ba'du so ɗum ɓenni fa innal arda lillahi paama aduna o ko Allah jeyi yurisuha man yasha'u Allah ene rontina aduna o mo wela rontinde min ibadi e jiyaɓe mum wal aqibatul mahmudatu wattande yettade lil muttaqina wodani ɓe ganduɗa ko hulɓe Allah kanko noon wa halaka fi khilafati abi bakrin o mayane sahane laaɗo Allah o maayi koye lomtagol seydina abou bacry ala yadi wahshiyin e oɗo gorko juuɗe oɗo gorko gulam mut'am bun uday qatilu hamzata barnoɗo hamzatu o on warimo fa kana yaqulu oɗo wahshiyu omo hewno haalde o qataltu khayra nnasi fil jahiliyyati wa sharra nnasa fil islami mi wari ɓurɗo moƴƴude yimɓe ne gonmi keefeero ne jaami ha tubanmi Allah mbarmi ɓurɗo jasde yimɓe o wayri musailamatul kazzabi kanko no mo heewi wasade ɗum ɓe ko huɗaɓe tan a faami ɗum woni noon fa sawfa ya'ti llahu ma Allah addoy woccito ɓeeɗo heefereɓe ma Allah addoy ɓe gawmin yimɓe wi hibbuhum Allah ene yiɗi ɗumen wo yuhibbunahu ene jiɗi Allah ma Allah addoy yimɓe ɓe ganduɗa Allah ene yiɗi ɗumen kañum kadi ene yiɗi Allah ene jiɗi Allah ɓen woni qala hada sallallahu alaihi wasallam qala salam hum qawmu hada wi ɓen ko yimɓe oɗo wa asara nde Allah jippini oɗo aya Allah wi fa anani fa sawfa ya'ti llahu ma Allah addu lomtinaɓe bi qawmin yimɓe yuhibbuhum Allah ene yiɗi ɗumen wo yuhibbunahu kañum ene yiɗi Allah nelaɗo Allah joofi Musa al As'ari abil Musa al As'ari oyi ko yimɓe ma bande en ɓe ko ɓen de dañi ɓe Allah yiɗi jiɗi Allah ɓen de dañi azillatin yurmotoɓe alal mu'minina e julɓe a izzatin
battoɓe alal kafirina hefereɓe yujahiduna ene kaɓe fi sabilillahi e diine Allah wala yakhafuna lawmata la'imin kulani ñiŋore ñiŋowo hay hunde kulani so wona Allah ben hono no hefereɓe naafiqeɓe ɓuri kuldi hefereɓe ni kamɓe ɓe kulani zalika ɗiɗo sifaji kaalaɗi fadlullahi ko ɓural Allah yu'tihi Allah rokka ngal ɗo ɓural man yasha'u mo haaji rokkude wallahu lamɗo Allah noon so wasi un ko jaaƴo ɓural alimun ganduɗo kanduɗo hen Allah ene andi kanduɗo e ɓural Allah kala ɗo waɗi ɓural ene hani so handani hen Allah tottora Allah ha gaka Allah kala ɗo waɗi moƴƴere mum ene handi hen tan so handani hen o tottora a jaɓat tan ndewa hen pofta sa jaɓani tampa mahabbatallahi lahum iqamatuhum lahu fi khidmatihi Allah noon yiddeɓe nde Allah yiddeɓe nde ko Allah ñimnudeɓe eɓe liggano ɗum ma arrida wal isabati Allah ene wela barjitaɓe wa ma'ana mahabbatuhum lillahi ko ɓe jiɗi Allah ko muwalatu da'atihi ko hettodirde e ɗoftade ɗum wa taqdimu khidmatihi ala kulli shay'in e ardinde ligganade Allah e kala ko wona Allah ko Allah tan ɓe ligganto walamma kanat mahabbatuhum lillahi nashi'atun an mahabbatillahi lahum nde wonno noon yiddeɓe Allah nde ko toon fuɗɗoto fuɗɗi koye Allah yiddeɓe nde wonno so Allah yiɗama a wawa yidde ɗum ko ma Allah yinma ha gasa ne jiɗa ɗum wona an adato yidde Allah ko Allah adato yiddema nde o wurtuma yiddemo ɗum tagi qaddama habbatallahi lahum ɗum woni anani ɗum woni yuhibbuhum woni Allah ene yiɗiɓe ko ma Allah yiɗiɓe nde ɓe jiɗi ɗum so Allah yiɗama yiɗi ɗum قال العارف رضي الله عنه على لسان الحضرة العلية جياد الله قوته ولي موت إن يما حضر الله ونا كانكو وني دون دونكو الله وني دون ووي أيها المعرض عنا إن إعرادك من دومين پاليدو Allah wi an mo yiɗa kam wona an woni mo yiɗa kam ko min woni mo yiɗama ɗum tagi mo hoddirani ya yiɗam law aradnaka ja'alna kulla ma fika yuridna so tawi min jiɗinoma min mbaɗa ma kala ko min jiɗi min jiɗama fa ala kara wona an añi ko min añi eyyo إنما وليكم الله ورسوله والذين آمنوا الذين يقيمون الصلاة ويؤتون الزكاة وهم راكعون ونسباب أو آية جبار عبد الله ابن سلام e julɓe rewɓe makko ɓe Allah fewni fewde l'islam nde oɗo aya jippi andi ko kanko arno e nelaɗo Allah o wi nelaɗo Allah yimɓe korejam ɗi bandam en ɓe mbi tawde tan mi gonɗini Allah mi yiɗi nelaɗo Allah mi yiɗi sahabaɓe nelaɗo Allah kamɓe ne ɓe ngala am hajju ɓe mbaɗimi guero ɓe mbaɗimi embargo mi resata e maɓɓe ɓe ndesanta kam ɓe jeeyata kam mi yeeyataɓe tawde mboɗo yiɗi Allah Allah jippini ay Allah wi innama waliyukum ay woni ballo mon an oɗo Abdullah ibn Salam e wondiɓe ma Allahu ko Allah wa rasuluhu woni balla ma ko nelaɗo Allah walladina amanu e ɓen gonɗinɓe Allah alladina no ɓen yuqimuna salata ɓe ene ñiɓanno julde o yu'tuna ɓe goni sehilaɓe ma ɓe goni bande en foppu Allah nangima nelaɗo Allah nangima julɓe nangima hol goppuɗomo ko bonnantuma wi woppuma ko mbaɗɗa ko yo wele ɗum woni Abdullah ibn Salam wi raditu billahi rabban wadde mi welama Allah woni joomam wa bi rasulihi nabiyan annabi makko mi welama woni annabi wa bil mu'minina awliya julɓe ɓe goni wallidiɓam wal ibratu noon teskoɗa ɗo bi umumil lafzi la bi khususi sababi teskuya ɗo wona kanko tan kala baaɗono wayni ha darga daro wona tan ko wonno sababu ko tan haaɗi ɗon ala qur'ana wona noon jaɓata man intasaba lillahi fa huwa waliyuhu kala gaskitiɗo e Allah Allah woni ballo mum a faami on woni Allah wi Allahu waliyyu alladhina amanu yukhrijuhum min adh-dhulumati ila an-nur wana nde ma ƴiwde ko garde wa man yatawalla Allah wa rasulahu kala mo wondini e Allah wondini nelaɗo Allah walladina amanu wondini julɓe ene balla ɗumen
fa inna hizballahi humul ghalibuna fedde Allah ɓe ngoni foolɓe ya ayyuhalladina amanu he moɗon gonɗinɓe Allah la tattakhidhu alladina hoto jogirɗe e ɓen ittakhadhu jogiriɓe dinakum dina mon husu an ko jalkitorgal wala iban ko fijirde min alladina e ɓen utul kitaba rokkanoɓe deftere min qablikum e aadiɓe on wal kuffara hoto jogirɗe hefere ɓe awliya ko wondiɓe oto gonde e mabɓe wattaqullaha kule Allah in kuntum mu'minina ɓayde oɗon gonɗini Allah woni sababu o annal kuffara nafiqeɓe hefereɓe soɓe nani noddinani noddina kuɓe gona e jalde soɓe nani noddinani noddina tan ɓe gona e jalde wa qalu ɓe gona wiide ya Muhammad ibtada'ata shay'an ganda a waɗi bida dey o bida lam yusma bi mislihi hono makko meeɗa nanede fima mada ko ɓenni qabla ko adima min al umami leƴƴi hay goto ɗi gulali fa in kunta tadda innubuwata so tawi noon aɗa noddito annabago ganda faqad khalaftal anbiya a lundima annabaɓe adinoɓe ma walaw kana fika khayrun lakana awla nnasi bihi l anbiya soko gonɗa ko jam wonno annabaɓe ɓuuri handude hen fa min ayni laka holto dañƴa ɗiɗo siyahul iri ɗiɗo gulali ndumsa hollo kulani kadi yimɓe nande merde fama akbaha hadha sawt ala ko ɓuuri oɗo sawtu bonde eɓe gona wiide noon wa hadha al amr aya o jippi Allah wi wa man ahsanu qawlan mimman da'a ila Allah ala ɓurɗo moƴƴude konngol ka e biiɗo Allah ko Allah nodduɗo fewde e Allah ɓurɗo ɗum moƴƴude konngol ne woodi biiɗo Allah ko bar on ɓurɗo moƴƴude ko haali yeɓe ngumo ɗon a faami de in kuntum mu'minina wa idha nadaytum ila salati so on noddi yeyɓe ngar juula yew ittakhazuha ɓe jogito noddina ndu huzo an ko jalkitorgal wala iban ko fijirde zalika jogitade ɗum bi annahum sabu kamɓe gawmum keɓe yimɓe la yaqiluna ɓe paamata o aya koye mabɓe jippi ɓe mbi ɓe jiyani diine ɓurɗo bonde e diine nelaɗo Allah wol wiɓe ya ahlal kitabi hemon jomiraɓe deftere hal tanqimuna minna on jeddirani min illa an amanna billahi so wona tan min gonɗini Allah wama unzila ilayna eko jippina e amen wama unzila eko jippina ɗum tan jedduɗon min wa anna aksara en haalana on bi sharrin ko ɓuuri bonde min zalika eko jeddoton ko masubatan jobdi indallahi to Allah ɓurɓe bonde jobdi to Allah malla anahullahu mo Allah woɗɗini yurmede mum wa ghadiba alayhi Allah tikkani ɗum wa ja'ala minhum o waɗe mabɓe algiratata baaɗi wal khanazira e bamɗi tuge wa abadat ɗaguta o waɗe mabɓe rewoɓe jalŋeji Allah wi ulaika ɓe kay sharrum makanan ɓe ɓuuri bonde masalan nokku e julɓe ɓe kay ɓuuri bonde wona dewowo jalan anani dey ñaawowo tew mbaba girja ɓe Allah waɗe mumen bamɗi tuge ɓe Allah waɗe mumen baaɗi ɓe kay ɓuuri bonde makanan wa adallu ɓe ɓuuri majjude an sawa'i ga pewɗum wa sabili lawol wa idha ja'ukum so naafiqe ɓe ngare mon onon julɓe ɓe kaalu ɓe gona wiide amanna minen kay min gonɗini so naafiqe ɓe ngare mon gonata ko wiide min gonɗini wa anani Allah wi waqad dakhalu nde ɓe naate mon nde ɓe naaddi bil kufri e kefew on kadi kamɓe gara kharaju ɓe jalti kadi ɓe jaltide keferu nde ɓe ngare mon nde keɓe hefereɓe nde ɓe jaltide keɓe hefereɓe anani woni gara kharaju bihi ɓe jaltide keferu ɓe gonɗinani wallahu Allah noon a'lamu kanko woni ganduɗo bima kanu keɓe laati yaktumuna ɓe cuuɗa Allah wi watara kasiran aɗa yiya ko heewi min ɓe kamɓe yahudiyankoɓe yusari'una eɓe mbadda dandu fil ismi eko bakkat kala ko woni fenade eɓe mbaɗa hen dandu wal udwani e tonje wa aklihimu suuta e ñamde ɓe jeenari la bi'sa mos ma kanu keɓe laatino ya'maluna eɓe holko haɗi ɓe holko haɗi anani de e anduɓe mabɓe holko haɗi kada ɓe an qawlihim ga konguɗi mabɓe al isma penare wa aklihim e ñamde ɓe a suuta jeenari holko ɓen haɗi ɓe kada ɓe ɗum so neɗɗo waɗi ko boni onon anduɓe ɓe ko haɗi on kaɗon ɓe wadde ɗum la bi'sa mos ma kanu keɓe laati yasna'una eɓe golla tawde woni mos golle mabɓe ko wasde hadde ɓe nde onon anduɓe son ji yimɓe ne mbaɗa ko boni kade ɓe wadde ko boni sa waɗani anne mbosma wa qalatil yahudu ɓeɗo huɗaɓe Allah lamma duyyiqa lahum alayhim bi takdhibi nabiyyi sallallahu alayhi wa sallam ba'da an kanu aksara an-nasi malan kamɓe ɓeɗo yahudiyankoɓe aduna o fof kamɓe ɓurno hewde jawdi aduna o fof kamɓe ɓurno hewde masalan ane des juifs ɓurno hewde moƴƴere kala ngalu kamɓe ɓurno ɗum hewde joni noon nde ɓe penni nelaɗo Allah jaggi
ko addantunoɓe fof jaggi toɓoji mum jaggi ngalu mum waasi addandeɓe ɓe mbi yadullahi ɓe mbi jungo Allah ngo hankanti maglulatun ko lonko ƴinago ɓe mbi juuɗe Allah hankanti nanngama natti addude haydara Allah wi gullat jogitama aydihim juuɗe maɓɓe kala moƴƴere ɓe gonta wat oto Allah holluɓe wadde ko moƴƴi wolu inuɓe kuɗama bima qalu sabe ko ɓe kaali ɓe kuɗirama koɓe kaali ko bal ɗaccu kay yadahu juuɗe Allah mabsuɗatani ko bertiɗe Allah yumfi'u kayfa yasa'u ene nafqa no welira ene rokkira no welira Allah kay juuɗe mum ko berti tan hay goto haɗata ɗum Allah wi wala yazidanna ma ɓeydo kasiran ko heewi maɓɓe ma unzila ilayka ko jippina fewde ma rabbika ummorade joome ma ɗum ɓeyduɓe ɗugoyanan bewre wo kufran e jeddugol Allah wi wa alqayna min beddima baynahum hakkude maɓɓe ba'al adawata ngañgu wal bagadaw e ngañamtumagu ila yawmil qiyamati ha ñalawma darga koɓe añodiroɓe tan kullama oqadu naran lil harbi kala nde ɓe kuɓɓani jeygol wonande walde nde ɓe kuɓɓi jeygol wonande walde wonande nelaɗo Allah adfa allahuma Allah ñif ɗum kala nde ɓe kuɓɓi jeygol pour habde e nelaɗo Allah Allah ñifa ɗum woni onon dabotoɓe mbiɗon kutoro aya o oɗon kutoro ɗum so tawi on jii kon cuusa tan mbiyon oɗon binde ɗum oɗon moomo mbete ɗum ne deeƴa oɗon mbaɗa ɗum wa yas'awna fil ardi ɓe jaha e leydi he fasadan eɓe bonna eɓe bonnira ɗum goofi wallahu lamɗo Allah la yuhibbul mufsidina Allah noon yiiɗa bonnoɓe walaw anna ahlal kitabi amanu sanna tan gonɗinnoɓe Allah ɓe gonɗi kamɓe yahudiyankoɓe sanna ɓe gonɗinino nelaɗo Allah wattagaw ɓe kuli keferu la kaffarna anhum mamin kafru ga maɓɓe sayyi'atin bonandeji maɓɓe wala adkhalnahum mamin nannannoɓe jannatin naimi aljannaji nemi walaw annahum sanna kamɓe ɓeɗo yahudiyankoɓe aqamu tawrata ɓe ñimni ko wone tawrete ko ɓe golli ɗum wal injila ɓe ñimni ko wone linjila ko ɓe golli ɗum wa ma unzila ilayhim e ko jippina fewde maɓɓe to banggue defte min rabbi ummarade jomaɓe ɓe gonɗini denɗi hen ko Allah wi la akalu maɓe ñamanno min fawqihim dow maɓɓe hay so neɗɗo wanni jungo mum a dañ ko ñaami wa min tahti arjulihim so neɗɗo junnima lef koyɗe mum kadi daña ko ñaami Allah wi wa minhum ene maɓɓe noon ummatun dental muqtasidatun ngal ganduɗa ko kafini ngal ene golla ene hen gonɗimɓe nelaɗo Allah kono wa kathirun minhum ko heewe yahudiyankoɓe sa a boni ma ya'maluna ko gollat ya ayyuhar rasul hey ma nelaɗo Allah balligh yettin dendagal ma unzila ilayka ko jippina fewde ma min rabbika ummarade joomi oto suude hen hay hunde fofo yettin ha fof haal warada anna azra'il annahu qala li azra'ilu kanko nelaɗo Allah o wino azra'ilu hina qabada ruhahu sahane azra'ilu ari ittude fittanu makko o wi iqbid faqad ballagtu o wi ittu fittanam ndu kala ko mbiyanomi yomi haali wa ma umira bi katmihi faqad katamahu kala ko jippino e makko o yamirayo o suud ɗum o suudi ɗum walam yabghu minhu harfan hay harfere wotere o haalani wa huwa jami'ul asrar alladhi la taliqu bil ummati sirruji ɗi ganduɗa en kandani hen ɗin nelaɗo Allah suudi ɗum en kalanaka wa ma khuyyira fi tablighihi wa katmihi faqad katama al ba'd wa ballagha al ba'd ko sumna yo so yiɗi o haala so yiɗi o wasa haalde woni hen ko yettini woni hen ko suuɗi wa huwa al asraru allati taliqu bil ummati ɗum woni sirruji ɗi ganduɗa leñol makko ngol ene kandi ɗum woni ko wiyete lasarari ولذا ورد عن أبي هريرة بين من العلم وبي جدام أو هنا نلاد الله وركي كان فود مبكا سوجي دي غاندال فود على وني مبكوس وني غافاك فود غافاك دي غاندال نلاد الله ركي كام دو لو بسست لكم أحدهما لقضي مني هذا الحلقوم ويمي وندي وان كو نلاد الله حالني fodde mbokka suuji ɗiɗi gandal wallahi hay ko hen goto somi haalani on mon tajjanam nde mi yalti l'islam won gueɗ nani hen ɗum so neɗɗo haali hon warete wallahi wona gajata ɗum tagi jaaɓe Allah waliyaɓe Allah wonkoɓe jogi wonkoɓe gandi seɓe kalni mbiɓe ɓe jalti l'islam tawa noon ko gandal ma tolniɗon an ko bindi tan ganduɗa ko heddi ko nan nder anda ɗum heddo hen wonko ɓe mbaɗata deƴƴere ma jaha lawol ma
oto wi sariya wi anni ala ya an sariya ma wi an noon wat ko sariya ma wi ko wat ɗum gonɗin ɗum wat ɗum ko gonga ko sariya ma wiyani ko woppu kono ɗaccu kanko o yaha haaju makko enen fof eɗen gandi debbo janano tottu jungo ne harmi walla ene harmi de singade debbo janano harmani ɗi kono won jeyaɓe Allah gani cingo rew won jeyaɓe gani totta ɓe juuɗe deƴƴi deƴƴew cuk ya haaju ma ene jeeya e jeyaɓe Allah wontoɓe rewɓe so gonde rewɓe ene jeyaɓe Allah wontoɓe rewɓe so gonde rewɓe ene ɓen cheikh man noon haala ɓe rimako ene jeyaɓe Allah so rewɓe ngati gonta ko rewɓe ko jeyaɗo Allah goto o meeɗin omo wonde omo jooɗi omo wonde almum makko ɗo jooɗi ɗo tan debbo goto ari tan ɓe gone yewtidde hankadi o ƴetti koyɗe makko fewe muɗum eɓe jewta no yimɓe mbaddata ni tan eɓe jewta almuɓe dal paamani tan donki famde woodi hen yaltuɓe jeehi woodi heddiɓe ɗon heddiɓe ɗon ɓe keddi ɗon yaaɓe ɓe jeehi heddiɓe keddi o wi heddiɓe holko heddi on ɗo ɓe mbi holɗum o wi ko mbatton ɗo o wi ɓe yaaɓe ko ɓe mbi wonde mi anndaɓe ko debbo ne harmi haalde debbo ne harmi wadde debbo ɗum ɗo ne harmi joni ɓe jii aɗa waddini e debbo ɓe paamani ɓe jeehi on noon ko heddi ko minen kay heddi min ɗo tan ko hayrude an ka neɗɗo neɗɗo kay ne waɗa ka neɗɗo tan ceer neɗɗo kay wawi wadde ko poti haade ka neɗɗo kay a wona annib a wona masum ana tentila mbaɗa ko poti ɗum kay kan haydara ɗum ko gofol tan o huñi wutte makko tan ɓe jii enɗi tan waɗi ni enɗi makko enɗi jalti enen ciwo kosam o wi minen so debbo ari ko debbo min gontat so gorko ari min gonta gorko nden ɗe jeehe haaju mum ko ɗum tan an kay deƴƴu tan saɗa wawi muñ sawa yah deƴ cuɓ oto wi ko fenade de sirani feewi Cheikh Oumar wimo janggani temed tati fannu oto yeddu haydara hara yeddu ya deƴ i a janggani e fannuji ɗiɗi moƴƴi ane ko mbiyatane caka mo meeɗa nadde jangde no wiya ɗum ala e Qur'an an kay ka jooɗo keyte ka gatta nelaɗo Allah ko mbimi won ko haali yimɓe nani ko yami kala ko wiyete sharia o haali yimɓe nani kala ko woni sharia ni juldete ni hordete sono waɗi hoore ko ni watte ko wujji ko ni watte ɗum haali fof ko heddi ko wiya sa yiɗi haal sa yiɗi deƴƴu woodi hen ko haali woodi hen ko suuɗi ko wiyato haal hay huude daga kalna yimɓe ɗum o deƴƴu ɗum tagi saha so fof jiiya hunde yaltude jiiya jeyaɗo Allah feeñata wada ko addi ko ganduɗa a famani ɗum sa renaki jedda daña bonɗe deƴƴi tan woto heddo e defton ma deƴƴa heddo e defton ma deƴƴa jahaaju ma sa namdama ko ganduɗa haal sa anda mbiya mi anda koy oto wi wona gonga de Qur'an ɓuri ɗon yimɓe Qur'an ɓuri ɗon yimɓe fof andude fof ha laaɓa Qur'an ɓuri ɗon mbimi a janggi ɗum woni gueɗe nan toon Allah tan andi ko firata ɗum noon wonɓe o andini ɗum mo andini ɗum o ɗaccu ɗon an ko anda ko kaɗa alif lamim Allah wala bi muradihi kaɗa ɗon umɓude ladde Allah andi ko muyi ɗo Allah andi ko Allah kala ko majji a haali gonga kaɗa mbira Allah andi a haali gonga ceer ɗum woni gonga faami de yeddude sirani de haala ya haajuma tan ya haajuma eyyo ɗum woni noon wallahu yasimuka ɗum woni wa illam tafa'al sa yettinani ko jippina e ma fama ballagta ganda yettinani risalata hu nelal Allah walla risalatihi nele Allah risalata e risalati woni sella aya garo woni sababu mum ko waɗino saha goto nelaɗo Allah ne jooɗi to galle mum Madinatul Munawwara omo wonde yumma Aisha radiyallahu anhu woodi hen ko jole ɓernde makko to ɓeɗo hefere ɓe mbayi wonde ni e mbawi tan arde joni joni ɓe jam fo ɓe janayam tan Allah tan wallami tan joni joni tan goto e sahabaɓe ara ɗo renami e o jamma tan o woni wiide noon ɗo wiyata noon o gaynani haalde tan hawnani silemeje ne coñña e mbaɗa karaji o wi ko woni o wi min Saadu o wi holi o hol goɗɗo o wi Huzayfatul bin Yamani o wi ko mbatton ɗo o wi joli joni joni e ɓerɗe amen tan wonde yomin jaa galle nelaɗo Allah min mbaala gardude ɗum tan de jole joni joni e ɓerɗe amen ɗum min gardi nelaɗo ɗani o wi joni noon nelaɗo ɗani kamɓe ɓe gone
ɓe ngone gardude ɓe ngoni garde sentinelaji hono hojom Allah jippini aya qur'ana wallahu ya'simuka minan nas Allah woni denoma yimɓe Allah renanma Allah renanma yimɓe ko message woni portable ko portable am anani wallahu ya'simuka minan nas aha Allah renanma e yimɓe nde ɗum jippi malaikaji capanɗe jeeɗiɗi ujunere Allah jippini ɗumen enen gona gardeɓe makko so ñalawma so jamma ɗo wawi wonde foof tampata ñamata joɓetake lewru ɗanata ko gongata tampata ñawata hoore musata ñiiri musta ɓe mun gardeɓe santinelaji o wiɓe insari fou wadde koote tagad asamanillahu Allah reeni kam koote on jarama ononne inna allaha Allah la yahdil qawma Allah fewnata yimɓe alkafirina hefereɓe wol wi ya ahlal kitabi he won jomiraɓe deftere yahudiyankoɓe lastum ala se in gande ala ko gonɗon e dow mum hatta tuqimu tawrata so wona ñimnon tawreta wol injila so wona ñimnon linjila wama unzila ilaykum eko jippina e mon min rabbikum ummarade e moɗon ko jippina e mon ko gonɗi noon son mbaɗani ɗum hay hunde on gonani wala yazidanna Allah wi ma ɓeydu kasiran ko heewi min e maɓɓe kamɓe yahudiyankoɓe ma unzila ilayka ko jippina fewde ma an nelaɗo Allah min rabbi ko ummarade e joome ma ɓeydu ɓe ɗugo yanan bewre wo kufran e keferago ɗum noon fala tasa an Muhammadu oto suno yimɓe alkano e daraja kuɗi ma inalladina amanu ɓe ganduɗa enen gonɗini Allah walladina haadu e ɓen yahudiyankoɓe wassabi'una e pelle e maɓɓe wannasara e annasara en Allah wi ene maɓɓe man amana billahi ene maɓɓe gonɗinɓe Allah wal yawmil akhir enen maɓɓe gonɗi ñalawma cakkitiɗo wa amila salih golli golle moƴƴe ɓen kam fala khawfun alayhim kulul ala e ɓe wala hum wonani ɓeɗo yahzanun cunoyoto lakara Allah wi laqad akhadna mithaqa wallahi min nangi ahdi bani israila e gonɗinde Allah e gonɗinde nelaɗo Allah wa arsalna min neli ilayhim fewde maɓɓe rusulan nelaɓe kullama ja'ahum rasulun kala ne adde maɓɓe nelaɗo bima la tahwa anfusuhum ko ganduɗa pittali maɓɓe belaka jiɗa kala ne annabi addani ɓe koɓe jiɗa koɓe belaka yew fariqan fedde annabaɓe kazzabuɓe penna wa fariqan fedde annabaɓe yettuno ɓe mbara a wona maɓɓe ɓe mbara wona maɓɓe penna ko ene Zakariya en Yahya ɓe mbara wa hasibuɓe cikki Allah takuna keɓe mbaɗi ko ɓe cikki ɗum ɗo wonata fitna tun lefte e pennugol ngol ɓe cikki lefte ngala hen fa amu Allah wi ɓe gumi ga gonga ɓe jiyata wa sammuɓe paaɗi ɓe gonta nan gonga summa taballahu alayhim caggal ɗum ɓe tuubi Allah jaɓaɗi ɓe tuubuɓe nde ɓe tuubi Allah jaɓani ɓe summa amu caggal ɗum kadi ɓe gumi wa sammuɓe paaɗi kasirum minhum ko heewi e maɓɓe gumi ko heewi e maɓɓe paaɗi a faami bimi kasirum minhum ko heewe maɓɓe summa kasirum minhum ay ko refti ko heewe maɓɓe amu gumi wa sammu paaɗi wallahu Allah noon basirun kanko woni wala alladina wallahi woni hefereɓe ɓen ɗon qaalu wiinoɓe inna allaha Allah kay huwal masihu wiɓe Allah ko Isa ibn Maryama wiɓe Allah ko Isa ɓe ɓen de goni hefereɓe wallahi ɓen de goni hefereɓe wa qala wiɓe almasihu momaɗo barke o hono Isa o wiɓe ya bani Israila he mon ɓiɓɓe Yaquba ubudullaha ndewe Allah rabbi joomam wa rabbakum joomam fa inni abdun wa lastu bi ilahin paame min komi maccuɗo wona Allah ko ni ndentoɗe Allah innahu ko woni fi man yushrik billahi kala mo rendine Allah ko wona Allah to dewal faqad harrama Allahu alayhi aljannata on kam Allah harmine mum aljanna on kam natta kala dewɗo ko wona Allah rendine Allah rewi jalan wadde Allah on kam harmini aljanna wa ma'awahu tapporde makko annaru ko jeygol wa ma lidh-dhalimina alana hefereɓe min ansarin kaɗowo ɗum ɓe ngala laqad kafara alladhina wallahi woni hefereɓe ɓen qaalu wiinoɓe kadi inna allaha Allah kay salisu salasatin ɓe mbi Allah taɓɓiti tato Allah ɓe tato ɓe ko Allah watti ɗumen tato ɓe mbi Isa ko Allah yummum Isa ko Allah Allah ko Allah Allah watti ɓe tato wa ma min ilahin gande deweteɗo alahi ɗum soma deweteɗo goto kasa ko la yamassanna alladhina kafaru ma men ɓen hefereɓe min humeɓe azabu lefte alimul musta afala yatubuna ko haɗi ɓe dutto ilallahi fewde Allah
wa yastaghfirunahu be imsino Allah e ko be kalata ko wallahu Allah ghafurun Allah ko jaafotodo kala tubdo rahimun jurmotodo dum ngande mal masihu e jangin meden kambe mbiyata ko mal masihu wanani odo momado barke ibnu maryama bi maryama o hono isa o wanani illa rasulun so wana ko nelado tan kadi kada khalata bennino min qablihi ko adinoma ar-rusulu nelabe kanko ne ko benno no be mayiri kanko ko mayo wo ummuhu paame yummakko kadi siddiqatun ko gondudo cattudo gongingol kana kanko isa e yummakko yakulani da'ama kebe nyamanno be nyamti isa ne wottorno maro ene nyama maafe ene ƴakka gerte no yimbe heddibe be no nyamirteni ene nyama pour ha wura waman kana kadhalika nyaamowo maafe gerte nyaamowo maafe tiiri nyaamowo maafe kanje la yakunu ilahun o wawande Allah sabu o reedu mum dogan mo reedu mum dogal kay wawande Allah ha jakkowa gerte nyaamowo maafe o wawande Allah la yakunu ilahan sabu o ko jahowo dow wuro o ko tarotoɗo o wawande Allah bagu hattan amen summa refti kadi unzur ndar yew anna yufakuna ƴewne ɓe pirle torte ga gonga mi haalana ɓe o gonga ne wayi labde ƴewɓe mbasa wadde ɗum ƴew ɗum no wayi hawnade wol wiɓe a ta'buduna on ndewat min dunillahi ko wona Allah ko ganduɗa ma la yamliku lakum ko ganduɗa wawa nafde on darran to bange lor yo mofto walla namdoɗa jonteteɗo o namdo jonteteɗo ɓawo janggo ɓawotel e ɓawo janggo totte mofta ma la yamliku lakum ko ganduɗa nafata on darran lor wala nafa an wawa ittande on lor so are mon wawa nafde on mo ganduɗa wawa nafde on wawa lorlude on holko ndewaton ɗum wallahu Allah huwa sami'u kanko woni nanowo konngudi mon al alimu ganduɗo al haaliji mon qul wi ya ahlal kitab ehe mon yahudiyanko namdo acca hol jonteteɗo ɓawo janggo walla nawa galle yerele mofti ton ɓuuri silde tot gambi mofta ha silta tan jaaha anani qul wi ya ahlal kitabi ehe mon yahudiyankoɓe annasara en la taglu hoto pantino ɗe fi dinikum e diine mon hoto ɓurtine koy gayral haqqi tawnago on ɗum aw tarfa'uhu walla ɓamton mo fawga haqqihi ko dow ko woni dow haqqe makko kaaɗe tan ko annabi ɗon haaɗi hoto mbiye ko Allah wala tattabi'u hoto ndewe ahawa a belade qawmi yimɓe qad dallu min qablu yimɓe ɓe ganduɗa majjino ko adi wa adallu kasiran majjini ko heewe yimɓe wa dallu majji an sawa'i sabili ga pewɗum laawol lu'ina alladhina huɗama ɓen kafaru yedduɓe min bani israila ɓiɓɓe yaquba ɓe kuɗama ala lisani dawuda e ɗemgal annabi dawuda ɓe mbatta bamɗi tuge ɓe mbatta baaɗi wo isa bini maryama ɓe kuɗama kadi e ɗemgal isa ɓe mbatta bamɗi tuge zalika ndiɗo kuddi holko woni sababu mayru bima asaw ko sabu koɓe gofno wa kanu ɓe laatinoma ya'taduna ɓe jaggita kanu ɓe laatinoma layata na hawna ɓe kaɗodirtano an munkarin ga bonandeji faaluhu ɗi ɓe gollata bonandeji ɗi ɓe gollannoɗi hay goto wiyata goppe ko mbaɗe tan Allah wi la bisa mbos ma kanu keɓe laatino yafaluna eɓe golla ɓeɗo golle tara an Muhammadu aɗa yiya kasiran minhum ko heewi mabɓe yatawallawna ene gondini alladina no ɓen kafaru yedduɓe sabu anjema yahudiyankoɓe ene gondini hefere ɓe sabu anjema la bisa mbos ma qaddamat lahum ko ardinannoɓe ɗum anfusuhum pittali mabɓe e golle bonɗe an sahi Allahu alayhim sabu Allah tikkani wona billahi seɓe laatinoɓe eɓe gonɗini Allah wan nabiyyi seɓe laatino ɓe gonɗini annabi wa ma unzila ilayhi eko jippina e annabi Allah wi seɓe gonɗinino ɗum mattakhasuhum ɓe jogittano hefereɓe ɓe jogitta ko hefereɓe awliya ko wallidiɓe walakinna ko woni tan kasiran minhum ko heewi e mabɓe kamɓe ɓeɗo fasiguna ko yaltuɓe limanago sadaqallahu al-azim fatiha salat al-fatiha